Suratul Falak surawol temerre e sappo e tataɓol ha Qur'anu. Ayaje magol 5. Inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha. Ɗum du'a ɗaɓɓitirte ka denal jawmirawo. Suratul Falak. Al-Falak beedgol. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Wi'u miɗo moltoro jawmu beedgol, ibgu e sharru ko o tagi, e ibgu e sharru nyiɓɓinore nde tawe nde naati, e ibgu e sharru moccoɓe haapiɓe, e ibgu e sharru ngayandijo nde tawe o waɗi ngayandi. Moltoro, reentoro, ɗaɓɓitira denal. Beedgol, beedki, yaake weetata.